بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دنت المدن مجموعة التواضع والإخلاص من شلنا من جورا من بلتنا مكدن ياغن المجر شلنا كدي سيرنا بفوي كوبر هاي قوتنا نغطان هيرن شلنا كدي أمير دنغرنغل وني شيخ أحمد سو دنغر جوكو دي درس مدن القوائد الأربعة للشيخ محمد بن عبد الوحاب رحمه الله هيرن لدنن الشرح الشيخ فوزان حفظه الله ورعاه. نعم، ei dars men hande sunne ha joni ko ena kontini yadrane dars men benudo woni wande yani dewal Allah sallata sawana ishardeji didi shardi garano ko labbinande Allah dewde shardi dudo o ko jokkude ne laado sallallahu alaihi wasallam mbi wande jokkude ne laado ko kanyum woni shardi bimmo e shardi yeji ɗi ganduɗa ene sellina dewal ma Allah. Ko ɗum waɗi kanko Cheikh Fawzan wi fala hunaka ahadu min al khalq, hay goto e tagore nde yani yajibu ene waɗɗi ittiba'uhu jokkude ɗum illa rasul so wonane laal. Tagore nde ala hen mo waɗɗi e meɗen yen jokku so wona nelaaɗo. Nelaaɗo ko kanko goto waɗɗi e meɗen yen jokku. Nelaaɗo ko kanko goto waɗɗi e meɗen yen jokku. Waɗɗaki emen jokkade anduɓe, waɗɗaki emen jokkade jinnaɓe men walla ko nandi hen. Ala goto mo ganduɗa ene waɗɗi e meɗen yen jokku, on woni nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, gaddanɗo men oɗo din islam. Ɗum waɗi wima amma ma aada rasul, so tawi mo wona nelaaɗo fa innahu no kanko yutba'u omo jokke wo yutaa'u omo ɗofte isattaba arrasula so jokkima e nelaaɗo. Kalma wona nelaaɗo ene jokke so tawi jokkima e nelaaɗo, ene ɗofte ene jokke so tawi jokkima e nelaaɗo. Eyi, amma yani aajoɗa nelaaɗo, caloɗa ɗoftademo, caloɗa jokkude nelaaɗo, min ɗoftuma min jokkuma, ala ɗum ɗo wooda nani hay goto e meɗen. Wima amma so tawi ida khalafa arrasul, so tawi neɗɗo o lundima nelaaɗo fala ta'ata ɗoftade woodananim. Kala lundiɗo nelaaɗo ɗoftade woodananim eko lundi nelaaɗo ko. En ɗoftatako neɗɗo en ɗoftata ko neɗɗo yo hunde nde o ɗoftake nelaaɗo abadan. Min ɗoftoma e hunde nde a ɗoftaki nelaaɗo, la ko ɗoftiɗa nelaaɗo ko ko hen min ɗoftatma, ka ɗoftake nelaaɗo ko kay min ɗoftatakom hen. Ei, wadde ko ni gueɗe ɗe mbayi. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi ati'u llaha, ɗoftuɗe Allah, wa ati'u rasula, ɗoftuɗe nelaaɗo, wo ulil amri minkum, jomen yamirore yani moɗon. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala ɗo wa ardini ko ɗoftaɗema ɗoftaɗe nelaaɗo. Nde puɗɗa reftide hen ɗoftaɗe yani umara, yani ko ya ardin ɗoftade Allah e nelaaɗo. Nde puɗɗa reftinde hen ɗoftade umara, bimana ɗoftade ma tan umara ɓolɓe, taw alda e ɗoftade Allah, alda e ɗoftade nelaaɗo, ɗum ɗon nafara. Yo, wima wo ulul amri, jomen yamirore en, humna kamɓe al umara'u, ko laamɓe, wal ulama'u, e anduɓe. Eyi, oɗo aya wo ulul amri minkum, ko fandita hen ko ko laamɓe e anduɓe. Laamɓe anduɓe, fa ida ata'u llaha, so tawi yani kamɓe laamɓe ɓe e anduɓe ɓe ɗoftima Allah, wajabat, waɗɗima e meɗen ɗa'atuhum, ɗoftade ɓe, wattiba'uhum, e jokkude ɓe. Amma so tawi kamɓe ida khalafu, so tawi lundima amara llahi yamirore Allah, fa inna hano enen la tajuzu, dagotako ɗa'atuhum, ɗo nde ɗoftata ɗemɓe e ɗum ɗon, wala ittiba'uhum, e jokkudeɓe, fima khalafu fihi, e koɓe lundi e muɗum ko. Eyi,
kambe lambe andude so taybe doftima alla en alaadu mun en waddi e meden de doftor dembe so taybe lundima alla en alaadu mun e ko bi lundi ko dum don enne en lundorobe hen ko bi lundi ko enenne en lundorobe hen wala en lundobe gedde fof ala yani do bi lundi alla en alaadu mun do enenne ko don lundor dembe amma do bi lundaki alla en alaadu mun do donc hunde waddinde e melen de doftor dembe yo ko ni gedde mbay o yima kanko Cheikh Fawzan li annahu sabo laysa hunaka ahadun hay goto ala e dow ndido leydi yuta'u en dofte istiqlalan tako kanyum tan heruri yani hay goto ala e dow ndido tagore mo ganda ene jigi yani droit liberté tan doftede doftol gol taw ene wellita on ko nelado tan woden وما من الخلق يتغور ده الا الرسول الله صلى الله عليه وسلم نلا على كانكو جو كانكو غور يعني جوغي اودو حق حق دوفتهد تو ان وادي دونكو نلا دو غوتو جوغي اودو حق كلمه وانا نلا دو يتغور ده وداكي يو دوفته دوفته رانكو ايدو گيدل سوتاي كانيم هورمون ان دوفتي نلا اما سوتاي لوندي من نلا اكو لوندي نلا دو كو دوفته راكين يون كو دون وادي ما يعني كانكو شيخ فوزان وي وما عداه كلمه وانا نلادو فانه كانكو يطاع ومضافته ويتبع ومجكه اي اذا اتبع اذا اطاع الرسول ستي ادوفتي من نلاد كلمه وانا نلادو ان دوفته ان جكه ستي دوفتي من نلادو واتبع الرسول كجكي نلاد هذه هي العباده الصحيحه كوندوتي غوني دوال الله شلونغا واد دوال الله شلونغا كما سيفران داني kama en jokken nelado sallallahu alaihi wasallam basen lunda dem urti kar kango Cheikh Fawzan o wi fa iza arafta sandi ala doko har Cheikh Mohamed bin Abdul Wahhab kango Cheikh Mohamed bin Abdul Wahhab o wi fa iza arafta sandi anna ash-shirka nu shirk iza khalata al-ibadata satajillindiri e dawal afsadaha ina bonadum wa ahbata al-amal kadi ina mumta golle wa sara sahibuhu wanta jomun min al khalidin ko isasobe fin nar e jengol wadon den holli ko yarant ayma dama tadi annaka nu'an arafta at tawhid andi holko woni tawhid yani annado andi holko woni tawhid andi tawhid ko ifradullah bil ibadati ko telinda alla e daymun yajibu wadima makadi an ta'rifa nan gandata ma huwa shirku wal kunu shirku ay wama tadi andi wanda tauhid sa'ala dum dawal ma alla wa wasallu andi kadi ko wete shirku so tay julindiri e tauhid banna tauhido wadde waddima e ma kadi ya andi hol kunu shirku ko gandada dum do so tay nati e dawal ma alla ina banna dawal ma alla halal kala ko bawnda golludi ko ko muntere firti ko ala ko medda wadde de dun hunde ene wadde e maka nangandata tauhid ko dum don sellinta dawal ma alla shirk bannar dawal ma alla halab kal ko bawnda rawde alla ko fuf muntere halab ngatta ko zero dun ko setay awade shirk wadde shirk ko dan jere mod wadde ene waddi e meden den gandata holko woni shirk ganden holko woni shirk baawen dum rentaade ey en gandi ko holko woni tauhid kon non ko bonnara tawhid ko kadi dum en wadde men den gandaren ha mbawen dum rentat e inshallah ko dum wonara e daftu men garo inshallah non jazakumullahu khairan barakallahu fikum wa nasallallana wa lakum tawfiq inshallah.